اللهم صل على سيدنا محمد ولا آل سيدنا محمد سلم تسليما يتود الله يتود نولادو الله أدنى ميدي ويتي يتون موما غاسو jonde de jodima homo min jodani wawatake ɗi wawatake ɗo waali fu kañum wawata bandu on jarama bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere meɗen banggal e margol dabaji ndeɗo yewtere meɗen banggal margal dabaji eɗen cilmina ɗo hono sakiraɓe meɗen maroɓe dabaji e si alhaaliji kewɗi maroɓe dabaji hono banggal kosam maroɓe dabaji banggal tew e ko nandi e muɗum e fa yettade hono sippoɓe kosan sippitoɓe kosan kala ko latto banggal daba fou eɗen cilmina ɗum e ley ndeɗo yewtere imaɗe majjum fou fa keɓenna faamu e banggal golle meɗen o hono tawangal meɗen ngal margal dabaji ɗi yalla no laato margal nafowal ngal walda e tooña ɗum ɗon woni hono immade ɗe en kollan sakiraɓe meɗen ɓe hono kamɓe dunke e margal dabaji ɓe ɓe kalana en no ɓe mardata dabaji ɗi enen ɓe mbawali wadde hono noon ɓe gemmininna ɓe fa keɓenna ngal ɗo margal nafowal tewtetegal ngal e dow majjum hande e gariɗo galbal ñamana ɗo woni hono ko garɗen hande yiidude e sakike meɗen tawaɗo yo dunke banggal ambusi hono marde dabaji ɗi faaɗi paya so sotte ɗi ɗum ɗon woni hono banggal ambusi kanko woni mo garɗen jiidude ɗo hande ƴeewede golle makko o landodire e makko hono gollirta golle o ɗum ɗon woni hono ko waddi men ɗo galbal ñamana ɗo hande andonna onon tawaɓe ƴeewo Pinal TV ana yaa e pulaku o fof kala ɗo mbawɗon no wonde fof sabi de enen jeeyi Pinal TV golleji meɗen ɗidu woni hono ɗi jiɗɗen ɓuura fu yaltinede hen joni en garan hokkude sakike meɗen o konngol calminali makko naten e lannidi sakike Boubou Diallo salamu aleykum. aleykum salam Boubou Diallo nam mi salminima kola kase mi salmino kañum Amadou Ba fof kañum gonɗo fof kañum jooɗiɗo ƴowa e suutelen ɗum bisimilla ko hayiɗa fullande kam jaabo bisimilla maɗa Boubou Diallo Boubou Diallo galbal ñamana ɗo Boubou Diallo hoto jeeya bon Diallo ɓe jeeyami ɗo Bamako ɗon jooɗimi yirmajo gollo dabaji si da fof ɗum mbiɗa golla bon gay mawɗi ñammine ɗum gonɗum kay e gay pamari famminike sanne e Boubou Diallo jeeyaɗo jalluɓe laam mofti do jalluɓe jaata laam motti famminike sanne a yewjati e Boubou Diallo an marowo dabaji noon a gaɗowo du banggal ambusi ɗum woni hono ko waddi men ɗo hande min jii dabaji maɗa ɗi annimani gay mawɗi kañum e nayyi debbi fou anayi duuɓi hono foti puɗɗuɗa oɗo golle hande kay seeɗa manque tan duuɓi capantati mbiɗe golle o seeɗa manque ta duuɓi capantati aɗa waɗa ambusi mbiɗa waɗa ambusi e ambusi ne joni se gari e banggal ambusi o ambusi ne joni hono gay tan woni hono ko marete e muɗum na nayyi debbi duugoy fof ana mari hen par ce que ambusi ɗi joni mi coodan gay mawɗi mi coodan gay pamari mi coodana e debbi par ce que hon fof ko yiiɗi ko hon fof ko yiiɗi par ce que ɓe gay mawɗi jiiɗi ɓe gay pamari jiiɗi ɓeyɗuna e debbi jiiɗi hon fof ko yiiɗi ko fof min gaɗa nayi ɓeydumen go mine cooda kaabi kay ñalbi mi gatta le gay anni gay ambusi ɗi sakiraɓe mawɓe le gueɗe jogan jiɗi marde nayyi andan mata garan coole ɗum ɗon cooda hen bon jamma ñalawma fof ɗumen ɗo min goni ɓe gari ñalawma men cottane ɓe gari jamma ɗum men cottade donc hono gay wiiga han wiiga ɓaleɓe anni kay ñalawma woni amata ɗi ɗum jogi sakiraɓe men hono yiɓɓe mar daba anda daba ɓe gari yimmi coran ɗum hono kajaɓe tewɗe ɗum cooda ɗum gay mawɗi ɗi joni hono banggal sodoɓe fa mara se gari ɗo ɗum ana woodi sodoɓe fa kirsa du fuu minen jogani ɗum du oɗon jogani fuu minen jogani ɗum eɓe nanno ambusi o joni onon on kertanaki hono gay tan fa tawe ɗin gay faaɗi payat tan e coronɗi buuseɓe oɗo mara fayna e dabaji debbi fuu meɗa mara won woɓɓe ana hen ana kala haala ɓireteɗi e ko nandi e muɗum ɗum ne hono wori ɗum ɗum fof meɗen go ɓe go nayi ɓirteɗe gonɗo nayi jorɗi gonɗo gay mawɗi fof wonɗo woɓɓe gara mbiɗa kaaja nayi ɓeyɗi woɓɓe gara mbiɗa kaaja bijjina kaaɓe fa mara bon ɓeɗo gara mbiɗa kaaja gayi ko kirsa ɓen lamburu en furtunoji en e sarkati en e layya en korka en fof wakkati fini kam fof min gon piqiɗe wakkati fof min jaltini ɗi fof min nannan ɗi min jaltini ɗi fof min nannan ɗi mais ambusi jaati e ley hitande
wakkati woodi mo ambusi hani waɗede na wakkati fu neɗɗo ana wawi wadde ambusi? Bon wakkati won hen seeɗa nga wakkati fof wawi waɗede na won nokku maɗa an jeeyi bon nga ceeɗu ambusi ɓuuri waɗede par ce que ndungu waɗi fu boko ne heewi kulle ne heewi bawa tawde hokko tawi aɗa wawi moƴƴi hokko bagasa tawi boko tampitade daabare minen kam ndungu ceeɗu fof gam men ndungu waɗi fu ceeɗu ɓurta hewde illa ndungu ceeɗu ɓurɗon sembinade e banggal ambusi o ayi illa ndungu illa e ndungu bisimilla e ley ambusi moɗon onon joni so dabaji ɗi ɗi ñamminama ɗi payi alqadara hono foti daba jati watta se faya lebbi hono foti mara toon daba bon jomum ne wawi madde jaati jaati gayi mawɗi ni ɗi kan jaafa lebbi jeegom gayi pamarɗi goɗɗen mbawi lebbi ɗiɗi lebbi tati gayi pamarɗi tawan fayi bon nayi debbi ɗi du hono noon kan noon ambusi si dabaji seeɗi ɓuuri moƴƴude e ambusi saabi dabaji ɗiɗo ana jogui jaleñi hono no fulɓe ɓe jaati gayni ana wayni hono noon nayyi mabɓe ɗi gayi senonkoɓe gon ñoronkoɓe gon taraɓe gon wakamɓe gon dabaji ɗi du senonkoji capatiji segunkoji fuu won e dabaji heeɗi jaati woni hono ɓurɗi moƴƴude e ambusi bon ɓurɗi moƴƴude ambusi ha yogaɓe ka fof cafuroɗi ɓuuri yidde gam minen kam mi wona cafuroji wona puuli ɗi wona segunkoji wona burgunkoji wona hayrenkoji wona métisi fuu minen kam fof min guillodira gam woɓɓe ana hen gaye mawɗo ɓuuri yidde woɓɓe ando gaye hakkude ɓuuri yidde woɓɓe ando gaye pamari woɓɓe du nayi debbi ɓuuri yidde ka onon ko on cuɓaki oɗo sita wona o minen kam fe métisi min gonɗo ana ley hoggoɗo fe métisi min gonɗo par ce que woɓɓe du gaye mawɗo ɓuuri yidde woɓɓe nayi debbi ɓuuri yidde woɓɓe du gaye pamari ɓuuri yidde woɓɓe du gaye hakkudeji imade nga dugtati ya duuɓi joyiji i cuɓoto bon minen ko gaye mawɗi min maram min mara gaye pamari ɗi mara hakkudeji fof min mara min a koye amen ka ɗon golle amen ɗo galbal ñamata ɗo mais Boubou Diallo an jaati e ambusi o woni hono komin jiyata ɗo yeeso amen ɗo mais est ce que aɗa jogui hono dabaji goɗɗi hono durowoyoji en gonɗi ladde na e ko nandi e muɗum ɗum ne aɗa e golle muɗum ɗum mbiɗa e golle mum sanne mi jogui gonɗi ladde waɗa iwan ɗo fa yakkude wata kadi jaa lagginde ceeɗa won nenno du anda du minen jogui si tampere fo hen joni ka ko woni ɗo ko woni hono ɗi ka ambusiji ɗi ka ɓattiɗima ɗi gollirgal maɗa kuntirta haaje maɗa ko nandi gollirgam ɗi ka ɗon golle wakkati fof ɗi woni gollem jajade nayyi hono jooyi ladde ɗi mbiɗa jogui sanne fey joni immike ɗi ɓaɗi koɗowar ɗi naate tafo keegen duroɓe mbayri haaldude nanno kanƴi du mbiɗen jogui ɗi mbiɗen jogui e majji torfaɗo ala kulle haali par ce que nayyi amen ɗo ɗi gaari e guelle ɗe wakkati wona men jooɓa ndiyan ɗe ɗi jara fe laddeji ane laddeji wona men jooɓa nayyi ɗi koɗa bon nenno duroɓe amen ɓe ana piye meɗen jonne du komin pota yonnede bone nayyi amen caaki du wonde caaka fe guelle laddeji mbiyanno pulla a natta ladde men de ɗum fo wona mi immo men daara neɗɗo dugle nde arto min ne jaami tewta nayyi na nayyi ɗi gonto nemi kewta nayyi ɗum woni nayyi moɗon gonɗi ladde bisimilla garten e ambusi o fa joni e ambusi moɗon one joni onon ñandu si hoɗum jaati woni hono ko ñamminot ton ambusi ngaji ɗi hono ñandu hendu jaati woni ndu kensani ɗon ko ñamminto ambusi o faɗi paya bon ñandu hen biƴƴe ɗe ni kañum dum ko bon eɗi gaari wajibi wona min pikka ɗi vaccin majjo ko fof min gaɗa majjo min pikkan ɗi min monnan ɗi ɗum ka fen nagge nge waɗi ɗo kikiɗe mo fof min pikkan ɗi wona min ɗo min pikka so fof min pikkan ɗi min pikkan min monna mais pikkiri majje monnugol majji ɗum onon goɗanta koye moɗon na oɗon jogui vétérinaire en saabi majji ayo minen dunki heɓe kam amata vétérinaire minen kam minen gaɗata koye amen ono minen dunki en majji ɓe oɗon andi bon pikkiri fuu ndi min jii min andi minen jaati jiile amen ɗe ka minen ɓuuri wuttinde par ce que minen tima nayyi men ɗi bon min andi naggue sembe o gue jogui ege wawta ɗe poɗɗana ndi pikkiri wawta ɗum naggue hoore jogui ana jogui sembe ɓellere magge ɗo ngo wawta ɗo na waɗa ndi pikkiri fof nafataki ɗum ɗum hono minen ɓoyɓe nayyi ɓe min andi gue naggue sembe gonani mum ege wawta pikkiri ege wala semme ege wawa monnede fe gueye ege wala semme tak ege monne eyyi mais ɗum ɗon ege wawi fikkede min mbawa wadde pikkiri jokka poɗɗe bon ege wawta pikkiri ege wawta poɗɗe ɗum ɗum en jogui andal amen ƴowi hono gue naggue joni wori jogui sembe ege wawi monnede ege wawi fikkede bon naggue wala sembe fe tawa poɗɗe kañum ɓuuri sembe kañum gasi woni e majje bon min montama kadi pikkangue tan fa samane fa wodne ege monne eyyi nen ɗum ɗon joni onon e vétérinaire ɓe jangguini on ɗum na hono pamirɗon ɗum banggal pikkiri saabi durowo ni yo durgol ngol ni andira e margude muɗum dabaji aɗa andi daba o aɗa andi ñaw gonɗo e daba o safare ɗum won jangguɗo safare si andi ɗum wiye jangguɓe safare ɓe vétérinaire en o kamɓe jaati woni hono famminimɓe on ɗum ɗon na ɗum ka an fuu an ley hono kamɓe komin gollita ko aran nde ni
minen wutorneɗen ko ɓe garta e meɗen noddaɓe meɗe kollaɓe daabay fa min jiimi fa hannde o ka wutornede hewɓe yoga en to ne bemmama an nodda min jaati kolla mi daabay mum kañ o hoore mum lando min o daaba joni o ñawɓu ɓooyi e makko ni o wordi hono daaba jata hono ɗojjowo en ka hono daaba ka naaki hono ɗoyren jaati o ɓuuri heeto minen ɓuuri andude ɗum ka taw yoko majjata buucum takki yowonata buuyi yokota heere yaade on ñawi bon an fof onon fulɓe ɓe kaɗo ɓuuri andude illa hono kanko wutornede janggo ɗereji o hono pikkiri hono garmo o ara kam ɓuurnoma mais joni komi ɓooyi ko minen ɗum min andi ka o daaba hannde o heɓa kiloŋaji temedere na temedere capan joni na temedde ɗiɗi mo hannde o garam arande pikkiri ndi ɓurno sembe illa hannde bon no won garama wiyaɗa waɗa nagge fof pikkiri ndi nafataɗo ɗum ko waɗi ɗum wona ko minen ɓooyɓe nayyi ɓe eɗe andi pikkiri ndi arande ndi ɓurno sembe illa hannde pikkiri hannde ndi kewi ndi ɓurno sembe bon miɗen mi tagi to pikkiri ndi ɗum minen mi tagi ɗum nagge nge joni hannde waɗe garam goto fof wana waɗne garam ɗo pikkiri nafani on nagge fuɗu ɓoygen fikke garam goto nafata wana gara garam ɗiɗi par ce que ƴiyamage wo pikkiri famminike sanne e joni onon banggal hono ambusiŋaji moɗon ɗi seɗi paayi e leydi ndi cottoton ɗi na caggal leydi ɗi jaata min ka nokku fof mi yahata min buubu oka min ka ɗo codanmi ɗi ɗo ɗi cottanmi ɗi yogo mi faali hoggol cottanmi ɗo yogo mi leggal ɗo cottanmi fou a won yimɓe on ɗo min buuba nokku fof mi yahata min ka ɗo codanmi ɗo cottanmi ɗo coodata ɗo cottata famminike sanne a ɓattinan micro e hunduko ma seeɗa joni hono banggal hono sanction gaɗaɗo e leydi meɗen ndi fedde CEDEAO waɗi jukkoje leydi men ndi ley ko ɓooyako onon maroɓe dabaji ɓe wonko mata ɗon e tiiɗalla majjum wonko men mata tiiɗalla mo sanne dow hoɗum bon minen kam milonino embargo waɗino fof ana yaafina nayyi ɗi ga way hono ɗum jaata ɓuuri futtinude nayyi ɗi ko saabi de bon hewɓe kuli yaade ja coodaye hewɓe kuli yaade par ce que nde wiyama nayyi ɗi jaltata fof bon a yahan tawa nayyi ɗi honto ɗi gonɗi yahan prix gonɗo to na waddi ga fof a tawan wona camminaɗe cottaɗe wona fa yimɓe fof ndiya anda ɓe to anda ko woni toon ko ɓe gado anda ko woni ga nden immata jaa cooda ga keɓa cotta keɓa coggu somma e majje joni ko ɗum waɗi ko hono yimɓe hewɓe sooda yannoɓe gotti yaade sodoyde fa gadda so ɓe gaddayne ko woni ga ko tiiɗan par ce que panɗi tan mais onon joni e banggal tew onon par ce que sa haali haala embouche haala tew wajiɓe e kabar tew o wakkati fou ana wiye tew tiiɗi e leydi ndi onon ne wakkati fou dabaji moon on ɗiɗi ñammineteɗi guure majje o wona ko newi hono haaloɓe kaala tew tiiɗi banggal laamu o won fu nde ɓe jottoto on soɓe dawrude moɗon onon hono waɗoɓe embouche ɓe jaati hokkoɓe leydi ndi tewɓe saabi waɗoɓe embouche ɓe ni woni hokkoɓe tewɓe bon laamu o hoore ka yettaki min e hooram ka bon an feewi yettiki min kam mi andalam wala hen ngam ñanduno an tiiɗi go'o daabaji ɗi an tiiɗi bon wajiɓe a jooɗiɗo a ñaama a jawro a ñammina kuureji ma a ñammino daabaji ma kanƴi cotta kanƴi gurta bon minen ka le jiile mana ɗum tinni nayyi ɗi hono ko tinni nayyi ɗi pepe nayyi ɗi ngala ladde lemmel ɗo kamɓe laamu o jataki ɗon daabaji ɓeɓe goto mo normal ladde han tawe ladde nayyi hono bigireji ɗan mbawi ɓuutude tiiɗalla daabaji gaɗi mbawa ɓuutude nayyi goɗɗe ladde kay ɓuuri wawde ɓuutude ɗum par ce que a jogui temedere a jogui temedde ɗiɗi ɗi gon ladde ɗo ɗi ñaama ɗi jara tawa ladde won le mayli ɗo nayyi nduro o ga ndiyam wala toon fefe won ladde won nde ndiyam woni ñamdu wala e mayri bon ko selno ɗum ladde haddaki e mayli laddeji ɗi fof ɓe cotti ɗum wona jawɗe fuɗɗi moɗo joni nayyi ɗi fuɗɗi joyi koɗowade e leggene gonɗo immade ɗo yaade fa tuggo hande 100 pulkoto segu e jawɗe fof joni ɗi ceeɗa e koɗowade fof ya leggene hono hande ana hante minen nayyi amen ɗi naatan koɗowar hono hande bon neɗe jotti koɗowar fo ceerɗo wona min jooɓa min jooɓa ɗe naata jeeyi toɗo kan jooɗe koɗowar to wona min jooɓa ɗe jooɗo bon nenno leydi men ndi hono ɗo ladde woni ɗo haalata ladde ɗo du ɓe jaɓata jawɗe ɗe jooɗon jawɗe ɗe jooɗi tan ndiyam wala ɗon na joɗi noon to kamɓe jaati laamu o immoto o sufere gatta mbiya ladde nde hana durede bon a won nayyi ma mbiya nayyi mali a ɓi mali ga nayyi ma mbawa durde le ladde nde te nayyi ma mbawa durde ladde nde bon ladde nde ɗon ene han tewe nde heerno daabaji nde waɗi nde nokku ɗo ndiyam tawete daabaji jeyata jamma e ñalawma tawe nayyi ɗi kewtodirta e guese ɗe hono ladde gonnuɗo aran ɗi ka fof ladde ɗi ka fof keddaki ladde han tewete nayyi ma ne keɓa wakkati fof ndiyam yara ñaama huuɗo ceeɗu joni e naggue ma aɗa yara ndiyam laaɓɗo an heɓoto yorko an ñaama lanɗam tawi ndungu nge tampa fof ceeɗu
tampata sanne fini tampata sanne ene baawi hono nay siya tampade majji yo kadi menne biqi seeɗa hawra ndungu wari bon ladde wala ndiyam wala ɗon nayi gotta ana wiya nayi gon mali jon nayi en goni mali ga nayi ngala mali par ce que nayi ɗi fuu ɗi kooti kodwaru e leggine yaade fa Gana fa Libéria jawɗe jodi fa toon bon Sénégal wiyete Sénégal jogui ladde ana ɓuuri mali a bada jawle mali won kotuɗi Sénégal ladde an toon ladde mawde ndiyam wonto ceeɗo ndungu ladde nde o keccol nana wiya nayi gon mali joni nayi ɓe kam gon mali ga nayi ngala mali de min kam mi yiyay kala joguiɗo nagge foof fe siyaɗo no jiiɗa nayi mo jeeya koto waɗa yaa laggina foof ata na wala naɓowɗi na wala dépense majji nenno ɗum ɗon saabe laddeji ɗi keddaki hono laamu leydi ndi du wala fuu ko jaɓi hono hertanade hokkude joon en Dabayi ɓe gueɗo muɓɓen hono ɗo Dabayi ɗi kaani durde na ɗo ɗi kaani hoɗude eko nande muɗum ɗum woni ko wala min kam mi yiyay min kam gila ndima fa ndimmi mi yiyay hono laamu Mali hokki ladde anni na burtol anni Dabayi ɗi jooɗo ɗi ñaama ɗi jara hunde fof memata ɗo mi yiyay gila laamu Moussa taroɗe ƴaɓɓi min kam mi yiyay gila laamu Moussa taroɗe ƴaɓɓi mi yiyay laamu Moussa nde mi yi burtol mi yi ladde neno laamu Moussa nde mi yi guesa kettuga sera ka watte hoggo neno tawi nayi ma ɗi taƴi warde aɗa jogui nayi capanɗe joyi fayɗi nayi Daba sappo e joyi wajibi da naggue taƴi naggue turti warde guesa kettuga sera nga a tawma hoggo won hen naggue nga wawa nadde fa an duro hakkille ma warta jaa jeeɓanda naggue ma fa ndene nayi bonni guesa fof ɓe garma ƴoowa guesa nga yalla leɗɗe ɗe moƴƴina fa guesa moƴƴinaka kam fo mi jeeyi laamu Moussa nga laamu gila laamu Moussa ƴaɓɓe mi yiyay mi yiyay purtol mi yiyay ladde bon nen ana wiya nayi gon mali min mi yiyay min ka jon nayi ni jimmi mali jon en nayi ɓe ka ana mali ɗo ka nayi ɗi wona mali ɗo ngala mali ɗo so ɓe jalti leydi ndi on jalti leydi nayi ɗi fof joni fof koɗoɗe woni joni a jiɗi yiide nayi ɗi fof ya fila mana en ko nandi e muɗum naade koɗowaɗo naade laggine jawle joni fof natoy tan nenno ɗum woni du ne naata du wala ɗi taƴƴata fof joɓa naata koɗowaɗo ɗi joɓa naata nde ɗi jooɗo du wona ɗi joɓa ɗi jooɗo laggine du noona kono seeɗa fof yoɓa seeɗa fof du yoɓane naata laggine seeɗa fof yoɓane naata anni koɗowaɗo nenno ɗum saabi aɗa wiya nayi gon mali ɗum saabi tew o tiiɗi ambusi o ko aɗa wawa ɓuutude ko ambusi wawi de ceeɗu o tan nayi paya ñammina e paya tew yimɓe kewa tew lobbo ñaama ɗum ambusi wawi gam tous les temps tawi naggue won ana yaafi tew ne yaafi ɗum kadi nayi kanɗe yaade koɗoɗe ɗi gottata kaña laggine tawi nayi ɗi keddo ɗo a faami bon nayi ɗi gonɗo heɓa cooda naggue ma cotta ñammina cottaki bon jawɗe fof mbitti joni fa warde naggue ma jaati hono nayi feeɗi o ambusi ɗi yo naggue ɓalew anne e amaɗa ga ɗi nayi duumaɗi bitti seeɗa ɗum waɗi mi turtini ɗi mbawa yaade koɗowaɗo en ɗi garta kañum kadi ɗi ñammine ɗo fa nayi ɗi garta kadi ɗi kowata ɗum ga fof dépense mo heewi ɗo ɗi gonata fa nayi ɗi garta so ɗi natto e ley nayi hono fewi nayi ma joni joyi koɗowaɗo ɗe tawa nayi ɗi hono naggue gue duuɓi bitti seeɗa naggue waɗi gue joni ittata nayi to ko yiyoto ɓuura lewru woto ɗum waddi gue wala semme gue wawa yaade koɗowaɗo joni par ce que ɗo gon joni hakkude koɗoɗe lewru hiɓɓuɗo jarata jamma ñala woɗi jooɗi bon neno feeɗo wasolo ɗon samti ley Mali par ce que wonɗo woni hen tawan barasi won keeɓa nayi ma jara fa naade koɗowaɗo fe gellel pamari a tawan parasi won nayi ma jara koɗowaɗo fe gellel pamari fe galli tati na galle na waɗan parasi nayi mum e bey mum baali mo jara gane fay ɓundu wala voilà fay ɓundu wala bon neno gaadu huɗo koto fof ko sumete fa ko timma ko sumete fa ko timma tuk e famminike sanne Boubou Diallo joni en dokkan sakkike meɗen konngol e dow kabaru oɗo e hono mbiyeteɗa assalamu aleykum min mbiɗo Amadou Ba e huncu konngol ma seeɗa min mbiɗo Amadou Ba Hamidou Ba Amadou Ba Amadou Ba bisimilla maɗa a babaji hoto en babaji Bankas Diallo Bankas ono woni arde fuddogude warde ɓe minen men doga babaji dogata minen men dogata wona doga yette jammirdeɗa doga yette min ba jammirde jaga yette ba wona jaga yette minen men fulgal na bani an ay bisimilla e won wiɓe de ɓe mbi babajo ka joni so tawi ana jogui nayni wiye Pullo Ba so wala fay wote wiye Bakuyate ɗum gonga ɗum wona noon bayeɓe amen noon fa hande jallo jeeri ay gasi fa woti e bisimilla maɗa Ba e joni anne joni hoɗum woni e yiyande maɗa banggal hono e ɓattini micro o hunduko maɗa seeɗa hoɗum woni e yiyande maɗa banggal hono tiiɗalla e tew dabaji e ley leydi meɗen ndi ana wiya hono leyɗe meɗen ɓaleɓe kettuɗe hirnangue gaɗe foof Mali ɓuuri nayyi ɗum woni ko wiyete onon jaati on golloɓe banggal nayyi hay ko ɗum saabi tiiɗalla nayyi ɗi ko saabi tiiɗalla tew o non jaati fof mi waɗan jo kam mi hokka haala Boubou ka sembe sabu golle o kam minen ka kanko tan mi andi fami ɓuuri hono ko mbiɗa on joni ambusi wayni na honno Dabayi ɗi ko wiya majji ko so anani tew tiiɗi fof
daaba o tiiɗata so daaba tiiɗi ne wajibi to tiiɗa sikki wala sabu buuse soodo o daaba o sotta namana hay joni ko waɗɗum kasi ɗum daaba joni wawa yaafude ko o wi ko mali won daabaji de neno daabaji ɗi wala ko ñaama nano so daaba wala ko ñaama wajibi yahan leere goɗɗo heddiɓe eyo ya ɗum naɓatadi toon sikki wala fami goɗɗo naɓatadi toon no sona en gon daabaji en gon laddeji mais laddeji men mere noon mali na yaaji leɗɗe ñaaten ɗe fuɓura en yaajude Koulibaly fota en yaajude Sénégal fota en yaajude Guinée fota en yaajude kay ladde men nde enen ladde men nde ladde nde ne yoori ladde yorde no ladde yorde ayyo tilo to kasine duɓe ngaɗa hono ko wiya ko huɗo ko fu duppete fa timma tak ay ɗum ka joni ka nafa wala kasine kay bo wala ayyo kay bo wala nawana laamu on hanno sakkade ɗum foti duppe aɓe ngaɗa dabareji ɗi dabaji ɗi furenta ñaama dabaji so heewi fayi hande so galba ngal buuki tan to o yaafa so galba ngal buuki hande so ngal heewi hande dabaji heewi tan soto ko laata piri o ɓuytoto ayina yiyaye nen jonno an sona cooda wiyama cooda hande botoru biƴƴe ujunaji ɗe temedde na ujunaji ɗi botoru woturu ujunaji temeɗe joyi hande ujunaji ɗe temedde joyi hande botoru woturu biƴƴe ayyo joni ujunaji ngaari fu a bisimilla ani joni kay yiɗa wayno ayi ngaari wotiri faɗa ñaama ko foti tonne goto ndin so waddama ɗo tan joni pili muɗum fe temedde joyi na temedde joyi e capan jeegom en tawan ɗum kilo mum so yeeyama engrais o jaati yaltata sa jettike bon ngaari mawne wanande fuɗɗo capan jeɗɗi ayyo yaade dow gaɓade wajibi a sooda ngaari sooda temedere watte ambusi ngaari guila ñaama e hunde a sooda nde wiɗa temedere gattande ambusi ne ñaama tonne goto ndi waɗa lebbi nayyi na lebbi joyi e junngo maɗa ndinna wawi yaafude nanno tew mayri jaati wawi yaltinde kaalisi mayri ɗum tan wonno probléme Mali no jogui mais laamu o ummanaki ɗum ɓattini micro laamu men o woni ummanaki kibaru dabaji Mali ana jogui dabaji sanne ana jogui laddeji du ɗi jeebaɗi noon dabane so ñamay tan wata sikki wala ñandu ɗum woni wala hay ñandu wonɗo no ɗum tiiɗi ɗum fu ɗum kaalisi noon biƴƴe ɗe sotti ko tiiɗi huuɗo ko sotti ko tiiɗi ndiyan sotti ko tiiɗi golloɓe ɗum tiiɗi nan ɗum tan woni kibaru to hay tewno so tiiɗi fo laamu o haaltano sikki wala hay so tew tiiɗi hono watte daɓeɗe eɗen jogui dabaji ƴeewe hono gatten dabaji men wuurda yalla tew ono yaafa min kam ɗon ko jiiɗo mais e ley onon golle moɗon ɗo e ley galbal ngal ɗo gonɗon ɗo oɗon gaɗa ambusi oɗon mara dabaji ɗi oɗon gaɗa kala fuu won fuu ko onon e laamu o ko yettoto on fa dawride e moɗon e dow alahaali golleji dabaji ɗi won funde ɗum waɗi sanne honno Boubou wimani tan minen e galbal ngal min pini e maggal men mawno laamu warayi sabu woni waray de min ngala e bureau men min ande bureau o hunde galbal ngal no jogui bureau namana laamu o waray tan so laamu o waɗi gonga tan wa hadde bureau o tan onon sukaɓe wonɓe ɗo on fof mata namana o wara minen kam mi mata so waɗi tan o cuuɗiɗo so o waɗi o waray tan saabu so o waɗi o wardi e gonga tan o wardi e ko laaɓi tan wonɗo e bureau yo waɗa e bureau yimɓe gallo fu mata ɗum ka fu joni ana holla gollidal wala hakkude wala hakkude minen tan ɗum gonga o anda gollidal wala hakkude moɗo e laamu minen laamu o wala onon kaw ɗon jooɗi ɗo on gollanoɓe koye moɗon koye amen gollanta hayno kiɓirɗa hunde no tiiƴiri ni on tan jeeyatani no tiiƴiri ka no gollanirton koye moɗon ni ɗo ɗon nafa ɓiɓɓe leydi ndi saabi e bandiraɓe tedduɓe ƴeewo Pinal TV oɗon andi dabaji yo nuygal ɗiɗaɓal e ley leydi meɗen ndi dabaji yo nuygal ɗiɗaɓal e leydi men neɗɗo fu tawaɗo yo gollowo daba e leydi ndi ande wonko o nafata ɓiɓɓe leydi ndi sen ƴeewi galbal ngal no warri hande ni million ji neɗɗo wurata e ley ngal ɗo galbal million ji neɗɗo woni ɗo ɗum guure muɗum fawi e galbal ngal bo nenno andenna du wala fuu ko waɗi galbal se wona dabaji nenno sikke wala daba hono muɗum nafa heewa e ley keɓe leydi meɗen ndi se wona nuygal arandewal ngal ɗum woni banggal demal saabu joni daba o kañum daba o fuu e ko rema ko wurata nenno sikke wala ɗum ka demal ngal ka ardi ɗum ka anden dabaji ɗi woni nuygal ɗiɗaɓal mais ɗum fu e tawede kamɓe kala maroɓe dabaji ɓe fu ɓe kolli wiide laamu leydi ndi woni hono yeebiɓe yeebare timmude banggal margal dabaji ngal no dabaji leydi meɗen ndi mardete hande ɗi ngala gueɗo ko woni ɗi ngala gueɗo ɗi ngala dangeje ɗo ɗi jara ɗi asanaka forage ngaji ley laddeji ɗi kertanaka ladde duɗo ɗi kaani wonde kana tan dabaji ɗi kana wiya yo dabaji tan kala gonɗo e dabade fuu na gollowo dabade fuu yo tampuɗo yo koynaɗo ɗum ɗon woni hono immade hunde nde yo Allah hokku laamu leydi meɗen ndi ɗo hakkillaji lobde e majjum e fammini ke sanne e joni en gartan fa hande dow alahaali margal moɗon ɗongal e joni e margal moɗon ɗongal onon joni banggal ambusi ngaji moɗon ɗi so gaɗi ambusi o jaati so no wodiri wakkati ni hoto sodoɓe iwata onon jaati kiliyaɓe jogui ɗon kammari majji tawe kañum ka an ka aɗa andi tan si daba maɗa o fayi
yimɓe jogiɗa ɓe dokkata na hono jeyro ton ambusi ngaji bismillah ambusi honno Boubou wirma nani ni ambusi ne sirti won kañum en ɓe jiiɗa ɓe ka gayi mawɗo tan watta ambusi temedere gaari capan mitti gaari ina temedere fof waɗa hen na wona yoga ɓe annduɗa ɓe hono no Boubou wirma joni ni nayi debbi gayi mawɗi gayi babal ferentina ka so wiyama ambusi ko wowno e ambusi de gayi mawɗi wowno waɗe ambusi ɗin so ɗi haari ko wowno ko anda fe so ɗi haari no jaati baba ko wañamde tewmedi jaati kono andi hen minen ka sabu so sarsma e sappo sarsa ley broussard to wadda ɗo fof tawan jettiɗi fu ƴaɓɓoto ɗiɗɗi tan yeytano baba koɗo ko waɗi ɗum sabu en mbi temeɗe joyi tiiɗi temeɗe joyi yaltinta tew ngaari si sono setto temeɗe jeegom temeɗe jeeɗi so kasmeɗe jarata namana hay enen ko mbiyeten tiiɗi ko fof tawan leydi ndi ɗumen ɗum tiiɗi kasi fa hande ɗo hayne wattuɗo jawdi muɗum e hunde na fa yaltin tewtata ɗum kasi ko namana tewɗan ko jogui ko ka ƴakata jalta ɗon tewta mi namana hay ɗo ko jiiɗa ko ka joni no ambusi ɗo fuɗɗat ɗo so dabbude timmi warde ɗo ndungu natta ɗon ambusi watte ambusi ne watte no laabi ɗiɗi ha laabi tati a watti arnal ngal so yalti tan jeeya gara gatta goɗɗi kasi ɗo ɗum yimɓe yahatno ka jonno neɗɗo so wona joguiɗo buuseɓe so wona joguiɗo buuseɓe fe goto watta ambusi mum wiya so ɗi heewi fof mo kokkat ne wala fe so ɗi heewi tan yaltina jaaha ƴeewoya luumo an andi so sénégal ngo woodi jaaha so Côte d'Ivoire ngo woodi jaaha sa nani bamako ɗo moƴƴi gadda ayi ɗum tan wonno golle ambusi min ka ko andumi hen famminike sakala famminike sanne e joni en dokkan kanko Boubou o konngol e famminike sanne Boubou Diallo ɓattini micro hunde ma fagata an ele golle maɗa ɗo golloɓe hono foti joganiɗa ambusi maɗa o mon golleɓe ɗo ñalom ñalɗo hande golleɓe ɗiɗon jogimi ɗo golloɓe ɗiɗon jogimi ɗo par ce que wajibi nayyi ɗi mbaali ɗo fa ñawli fof goto yaltinan ɗi yaha yiltina koyɗe majji fa wakkati salifrana 3 heures wartede warta fof taw goɗɗo wayli biƴƴe ɗe e duma ko a faami anda ɗo feeri ndiyam wona min coota wona min cooda ndiyam neɗɗo jara en jottoto e tiiɗallaji majjum e joni en garan e tiiɗallaji ɗi e fande men e jottade e tiiɗallaji gonɗi e moɗon ɗo e ley banggal margal moɗon ngal e onon jaati hande ɗo e so wiyama joni ambusi moɗon o ɗo golloɓe ɗiɗon tan joguiɗa oɗon ndeni banggal wuyɓe bon ɗum du won sabu wuyɓe ana goodi wuyɓe ana goodi ɗum du won ɗon torimi sanne oɗon ndeni banggal maɓɓe aya hikani kande kam meɗen ndeni ga rawne gaɓe battini micro e hunduko maɗa hikani kande kam meɗen ndeni maɗa go seeɗa a cakke ayo hikani kande meɗen ndeni ga rawne ga ɓe yettiki men ɗo andi ɗo jaltin ɗo gaari amen jaati ɗon kokol ɓe jaltinirde ɗo ngol koko joɗɗo jaade kokol ya ɗo ɗo ɓe ndewdirde jaade men allahu gaari kiɓɓiri gaari kiɓɓiri aɗa wawi dewnede koko aya kam gaɗi ha wona fay bafal ɗo wona bafal kokol jaade ɗo ɓe jaltinirde allahu rawne kay waɗi ga hikka kam mala ko mbawi alta mais kabaru wuyɓe ana keewi e nokku o hono fa daɗi sifa galbal ñamanal ngal wuyɓe ana ɗo fa daɗi sifa ana ley jomum yokmo fof ley guendi woni boko ɓuuri hewde fof hono gaari gotiri ɗum ɗo ga wakkati hono wakkati fette ngayɗi ɓaɗi fof ɓe garama ɓe kela hoggo naɓa yokoɓe naɓanayi mum fa laaɓtalaki hono caggal ko hoggo an ɗo ɗe hitano fo hoggo an wala foto haaɗi wala fof ko haaɗi wakkili hoggo muɗum hoggo seeɗa pili galbade wona leggal bangal leggal baɗɗo wakkati fof on nagge woto ko ɗiɗi koltati ɓe naɓa wala foto haaɗi garano koggo waɗa seeɗa wakkati fof le hitano ko keltoɗo heewi sanne wakkati yafa laabi nayyi banko fof ɓuuri camantati nagge e ɓara ɓuddebe nagge ɓa wakkati wi temedere ko keɓe fof naɓoɓe won foni meɗon nangude fay gujjo goto ne bon min meeɗi nangude feeɗomi gon joni ɗo ɗiɗon nangumi e ɗiɗon fuudu eɓe kasoto min joppitaka taf wuyɓe nayyi nanguɗa jaati fuudu mi nangui eɓe jogui nayyi e fuudu wakkati immade 22 heures 23 heures en min nangui allahu akbar funde ɓe nangga eɓe jogui nayyi mais joni soɓe nanggama ne laamu o ne ana heddo e hawjadeɓe eɓe naɓe justice oɗon jokka e maɓɓe faaɓe jotto justice min jaafa justice jaari joni ɗo ka hono ko laamu o wari joni ko laamu joni ko laamu gaɗo joni o ka eɓe jaafa justice on laamu gonɗo joni o laamu gonɗo hande o gonɗo hande o ka kañum ka ana sobaniɗo ana sobani ɗum sanne ana darani hunde nde ɗum nde gujjo nangga fof yahan tribunal direct yolto laamu may hande o ka o ka darani ɗum sanne ñalɗo hande laamu goɗɗo hande e Boubou Diallo joni en garan hono kabaru margal ngal e dow tiiɗallaji gonɗi e ley leydi meɗen ndi basiji naati e leydi meɗen ndi hande
baasi mo neɗɗo ɗo fof annda ko woni hande o onon ne oɗon mata tiiɗalla onon jaati maroɓe dabaji wonɓe le ngalluje ɓe oɗon mata tiiɗalla baasi o e banggal margal moɗon ngal wonko mata toon sanne nena baasi garɗo hande o e gaɗan duwaw ni e laaɗa ñifmo e laaɗa timmilano safara ma ko ndiyam ɓuɗɗam amin par ce que baasi garɗo hande o warani ɓiɓɓe leydi ndi fof sikki wala nena ne wiyama pullo e fof naati ñeeño naati maccuɗo naati janɗo naati fof nga baasi o ka mi wallahi mbiɗa kulma fa ɗo ha tata fa omo wonko yettini on tiiɗalla banggal margal moɗon dabaji ngal omo yettini men tiiɗallu fa ɗo ha tata par ce que ɗo min gonanno fa ere hono joni fa naare fotoro nde min naata mobilaji min jaami cooma luumo fof wongo mari neno guila baasi wari ɗum fof ɗum wotti bon neno fewi ɓamde hande fa ya soma jaati yaafa soma yaade sodoyde soma jaati on warta yaafa bon kañum baasi waɗi tiiɗal fa ɗo ha tata fa yimɓe amen iwoɓe ɗo ɓe ne jaaha luumoye ɓe ɗo wadda e mum torra par ce que laamu hooran taw le luumoye to fatoma en konna en duwansa ɓe nanggue goɗɗo bamako ko anndi fof nangi nenna immi ko ɗa mbiɗa cumoyoɗo laamu ye naatoy toon ɓe yimɓe pompe teki naati le luumo ngo nenno ɓe kamɓe ɓe centa yimɓe an iwɗo bamako jogui tamguel maɗa fa cooda goye ma a nangata wona torram bo walla kadi fuɗo mobile hono dulaɓe immoɗo naata mobile mobile waɗi attaque kaala ko joguiɗa fof ɓante fa laaɓa bon na yeeyi a soodi gayi o soodi joyi o soodi sappo e cartine gaddi o cakkotoɗo o cottowo o buusede goro fa nangga ya hirsa kon mbiɗa ko hon fuu e mayri gaari gotiri wurta nanno mi gaɗo embouche les buusede ɗum gondumi commune katti gaari fof crisede commune katti fof andalam won hen les commune katti gaari fof crisede fof andalam won hen an min buubo andalam won hen hawji ɗin ɗon gayi mi hawji ɗin kirseteɗi ɗi eyi crisede commune katti les commune 4 les commune katti o ka fof gaari hirsaki ɗo commune 4 bamako o commune katti bamako ɗo gaari fof kirsani gaari fof crisede andal ma woni andalam won hen sanne gaari yalta galwal ñaman ɗo ya commune katti hirsete andalama wala hen min woni hooreji muɗum woni hooreji woni mum hooreji muɗum bon nenno gaari gootiri yimɓe ñaamo ɗum ɓe wala haaɗe gaari gootiri yimɓe noga goɗe gaari gootiri sikki wala no wawi walla coggo mayri walla kañum cottuɗo nde o walla diwɗo ɗo waɗa hokkete ene hirsama kirto o hokkete kata jogata naɓa hokke kutto o hokke kutto o hokkete bon nenno gaari nayyi ɗum feccete pecce nayyi on fuɓɓama koyngal walla e gatuɗo walla buusejo o walla ɗo hoggo mum oɗo walla hoƴi roggo mum walla cogguɗo nde o walla cottuno guila aɗa funnani to walde daaba goto neɗɗo ñaama allah ne fof anda ɗate waɗa hayde gaari hirsama o ɓama hoore o ɓama koyɗe o ɓama heyre o ɓama buuce o ɓama kañum hono ɓamata wona laaki ta ɓamata hen tawi fof ne gaari gotiri nenno min ka le jiilan le mali ɗo anni wala fof ko heɓete ko ɓuuri e daaba nafa ko ɓuuri daaba wala guesa nafa ala kulli haali Ndeysaan. gani laamu darani ke daabaji ɗi nenno tampere men hewnde timma fa yetto an ɓuuri ƴolgo par ce que a won kolte ma 5 sikki wala ana reeni e majji aɗa kosam majji kosam ɗanga huntata haaji maɗa no wori ngaari ndi woni ko ɗo ɗum ɗo huntata haaji maɗa no wori a won ladde a won ɗo keeɓa huuɗo tawi tampere mo yawa ladde men kaasel nde tan ene ha e bama cuufol ma tuggude maayo ngo moƴƴinama ndiyam warti cuufol ngol ceewi ɗum e ndunngu fu ndiyam walla ladde kaasele nde nene ana jara ndiyam ngo huuɗo toro hewtama to sikke fo wala bon daabaji ɗi tawe ɗi hono jooɗi ɓe bamako séra e muɗum ngol laddeji séraji bamako ɗi ndiyam wonɗo ladde mawde won par ce que ene andi kam Mali ndungu ni jogui huuɗo hecco ceeɗu wari walla mais ene andi leyɗa certi e meɗen ɓuuri Mauritanie an ɓuuri en yorde ga Mauritanie susa tuppude huuɗo Mauritanie gotiri ndi ga huuɗo ɗi duppete ga huuɗo duppete fatima tuppu na won fe koltema jo wemte e macce nayyi ɗinne ɗe mbawa wurde e jiiba naggue wawa wurde e jiiba sikki wala par ce que huuɗo ko andi goɗɗo waddan kañum du huuɗo ko wuuri ɗum mi coodam ɗo ko daabaji ɗi huuɗo ko wuuri won nenno wona ɗum haybeto fo laamu o ni hani immade ɗarno ɗum nenno ɓiɓɓe Mali ɓe ene ɓuurta tampere men de hewde dugoy hewde wona nayyi tan baali gon hen beyi gon hen degueji gon hen fu won hen fu dabaji huuɗo ɓuuri wawde wurde famminike sanne ɗe kadi dokkete ɗi meeɗa sanne famminike sanne Boubou Diallo e joni onon ley margal moɗon wal ɗo ɗo gonɗon ɗo exactement tiiɗalla homo jaati woni e ley ɗo hande tiiɗalla ko ɓuuri fof sullinade on hande ɗo hande tiiɗal fof ngal ɗo hande jaati ñalom ñalɗo hande o ka tiiɗal wongo ɗum nokku amen o wayi hono mo fanɗiri min seeɗa kañen kabaru ndiyam kañen kabaru biƴƴe ɗan tiiɗe ama ngaari ujiri daaba goto o ñaama botoji nogay na botoji deɓe bo boto kadi ujina an botoji nogay ujina waɗi ɗiɗi na ngaari goto an botoji deɓe pawa ɗum dow ngaari mbiya andu daraka ma dawa tiiɗam ɗum sukkala men sanne
sugal mu anamen sanne biƴƴe ɗe tiiɗi sanne biƴƴen tiiɗi hunde fof en tiiɗɗo huɗo en tiiɗi biƴƴen tiiɗi bon wala ko tin huɗo ko heɓata ko ɓatti kamɓe mo bo huɗo ɓe ñamana ɓe cooda huɗo ko to ko wonto ndeɓe keɓa koɓe gadda ko kañum on kata tan jarata kata kana du a luwoto ɗum a heɓa a location muɗum a waɗa essence a waddan andu cotta daara ko guura bisimilla en dokkan sakike meɗen Amadou Ba joni tiiɗalla homo fuu woni e moɗon ɗo banggal margal moɗon dabaji ngal ɗo e ley nokku oɗo onon waɗoɓe embousiŋaji e o nokku aɗa andi ni so wiyama embousi fou so daaba wiyama embousi fou biƴƴe ɗe ka kañum attu inde goto fonka biƴƴe ɗe wona tiiɗi koye ɗe wala jaati biƴƴe ɗe wala jaati wona ɗi tiiɗde hande kadi galani hande kadi ngala jaati kan sabu joni komin garta joni ko on gorko mawɗo yeeyo biƴƴe le galbal ɗo mawɗo mais o fewi wotere o fewi wotoro wala allahu so ɗe tiiɗi ɗe heeɓe ɗo ne santino ɗe wala hande ka jaati hay joni ne kono probléme o joni hunde fuɗɗata embousi joni fuɗɗi saabu joni dabbude timmata fa ceeɗu sanne nano hono joni ne wono buukal ɗe woodi tan yettaki fewi inaɗi tafi joni so ɗum warti joni ɗo fuɗɗat ɗo ɗum heɓatake feyne sono yeehi yesso ne gaɗanade ko ɗum wiyata ɗum kasi nano tiiɗallo neɗɗo fa anda ɗo anni haadde e hikka fadde ndungu o tukude ayi ɗum wonno min ka ko jimi go tiiɗalla ko kata fof ka joni noon so tawi a marowo naggue ma pati nge watata yalla pati nge rima sa heeɓi huuɗa hokkange duma seeɗa hokkange ana moƴƴi nge wuura nge rima mais embousi sona faya wiya sikke wala nanno hunde ko fayinta ngaari fof anda sona nge ñama biƴƴe ɗe wona hono tiiɗi koye wala jaati noon jaati ay ɗum no tiiɗalla go o haɗiɗo wonɗe ɗo kata fof ɗum ka wayita nam joni won an noddandu no joguiɗa fande men en hokkude wakkati men o timmi seeɗa tan keddoriɗen won noddandu joguiɗa fewde e laamu o e onon maroɓe dabaji ɓe saabu ena hanno ko jottoɗen e so tawama oɗon jogui ɗo walde nde enon jaati tawa nde nangodirɗon e muɗum so tawi won noddandu joguiɗa e muɗum ay gonga ko noddamo joguimi tafango kayni laamu o min ka jogani noddamo saabu en fof en ɓiɓɓe leydi ndino leydi ndi en fof en poto mayri no Allah ardinta arto namana ayo ɓe gattana maroɓe daba ɓe hakkille maroɓe daba so gattino hakkille tan leydi ndi yaafan saabu maroɓe daba ɓe somiri tan yeeyoɓe no ɗum sa heeɓiɗi hunde no yaafiri tan a wawa yeyru ɗum tiiɗo wajibi yaafan aɗa jogui ko yaafi jogui ko yaafi wajibi en jeeyan ko yaafi hay anda du jon daba tan woni wala hana haasiɗi ɗum sa naati galbal ngal a baɗa en kawrata gadda ngaari ma wadda ngaari ma mane wara fa tinne wala fey voilà commerçant fof ne wawi remtude gaare fa tinne marchandise ma fa jon ngaari sa soodo ka ɗum wala e dabaji voilà jon daba heeɓi tama en sakkiraɓe tama en kalsi goto gollirte jen coodo e gadden cafi ko yaafi tawɗa ɗum tan ceeta ɗum jeeya min nono so ɓe balli yimɓeɓe tan tawa hoore mabɓe balli ɗum noddum e laamu o kay walla dabaji ɗi heeɓe ñamdu so ñamdu heɓaka tan anda hunde fo yafata ɗum joguimi e laamuɓe tinnoɓe balla maroɓe dabaye ɓe yalla population o no heeɓa dakam ko ñamata ko ɓe anda tan soɓe balla e maroɓe ɓe ɓe anda tan population o tampa e tiiɗalla o min ka ɗo no ko joguimi noddago fami holla jaka e kibaru laamu o ka ay galbal ñamana ɗo ko jimmi noddago kamɓe ɓe garay fa yimɓeɓe ɓe dewra yimɓe se gondi fo en dewra surtout pulako so pulako wiyama tan jamɓe mo wiyama fulɓe mo wiyama maccuɓe mo wiyama ɓe gara yimɓe ndenta hay koy si en denti tan anda en keɓan sembe sikke wala hay gon noddago min ka joguimi fomi ono suud baba joggi konngol cekkitotongol Pinal TV ɗo waɗi ɗo Pinal TV wari mi weltanike ɗum Boori Diallo Diallo ñamo ñebbe o wari mi salmini on sanne Diallo mi weltiki hen sanne ɗo andu merci beaucoup nam Boubou Diallo e wartude fa hande e dow oɗo ala haali en kaali haala tiiɗallaji fuɗi tawaɗi joguiɗen naɗo wakkati o ɓilli en sanne bisimilla so tawi won kabaru noddandu ndu joguiɗa fewde e banggal maroɓe dabaje par ce que joni ƴeewen no min tawi tattam woni ko keddoriɗen e noddandu ni joni ka ko joguiɗa par ce que mbawa ɓeydude hen goɗɗum ko jimmi tan pulako fou nam saɓaɗa dentan tan ndewren nan denten nan bon nenno torro wonko dow men hande ka bon rafi jande du woni sikki wona rafi jande won e pulako sande de janggen nenno immen janggen immen mbawɗa wato immen janggen jangguinen sukaɓe men jangguinen sukaɓe men ɓe nenno torro wonko dow men ka rafi jande nde du woni sikki wona mbawɗa fo immen janggen nenno du ndewren kawrenna kawrtenna an ɓuuri mani wi kam ɗum mani waɗi kam ɗum wajibi wonduɓe kaɓa minen kaɓi fou ɗum ka haɓɓuma en e hoore men gade wonko wari ko en paama en fof immoɗen darɗen mallodiri e koye meɗen min ka ɗum jimmi min ka ndewron tan daranmi kawten laaten suudu ɓa wotoro laaɗen longguere wotere
on ɓuron fof soppiniga ngara ko mbawɗon wadde yawar won dow mende wuuro itandade hande wona jande immeɗen tan daren ɗen jandeka jamma e ñalawma bawɗo fof ɗum ka ɗum jimmi wona gonɗo ladde wona bonɗo len genti famminike sanne laamu oni bon laamu du hayba enen golloɓe mali fo hayba ɗum ngam min andi hono tampere wonde e population mali nde nde wona golloɓe daaba ne woni e laamu o woni laamu o hande darnade golloɓe daabaye ɓe nde watta population du heeɓa tew ñama no yirrini wona minen kam en jiiɗa fe goto ane tor heeɓa aɗa jogui konngol torra fof fe goto aɗa jogui konngol cekkitotogol ma mi salmini on landi ko jammoɗon nden noon golle gonɗo o yaari yesso lanɗo wawi men e fof barke amin kañum ɓeygumen e jawdi men amin tor on ko dow men kadi ɗo hunca en fof bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗum ɗo wonno ko keddunoɗen na e sakiraɓe meɗen galbal ñamana ɗo e Boubou Diallo kañum e Amadou Ba e dunke en margal dabaji ɗo galbal ɗo waɗoɓe ambusi ka bandiraɓe fulɓe wonko jiɗɗen haalde en seeɗa e cekkite e yewtere nde e ƴeewen fa hande leydi meɗen Mali ndi hono no ndi woni ni en kaali haala dabaji ɗi yo nuygal ɗiɗaɓal e ley keɓe jawdi leydi meɗen ndi sen ponnodiri dabaji ɗi nafa majji o kañum e nafa goɗɗum ko en tawan dabaji ɗi ɓuuri kulle kewɗe nafa leydi meɗen ndi ndi wala kono ko wiyete industrie nenno ɗum ɗon ana jogui tiiɗalla sanne daaba ko iwate daaba fuu ko ñamete so kosan ɗam ɓirama hande so ɗan ñamaka hande tan janggo ɗam bona wala ɗo ɗam mare so liiti ujunnaji 10 ɓirama hande ɗo galbal ɗo hoto ɗi gatte so ɗi ñamaka hande fuu janggo tan ɗum boni nenno ɗum hatta kamɓe maroɓe dabaji ɓe ɗum yo yoga e nakkisinde keɓal maɓɓe ngal tew o du hono noon so ujunere daba hirsama hande so tew o wawali ñamede janggo bonan hono watte o waylittatake kana tawe eɗen jogui ko waylitata nafakaji meɗen ɗi ko wawi marde ɗum ko juuti kosan tawi ana wawi marede ko juuti hono kosa meeli condi e ko nande muɗum tawi kosa meeli men en mbawi latanne tew o tawi ana wawi wadde noon nenno du ƴeewenna litre kosan si guure o fona heeɓe e kosan fo ana e kosan neɗɗo ana wawi wurde kosan faaɗo haaƴ litre kosan heewi fo buuɗi temedere butel boson ngel fota fay kar butel boson yo capanɗe jettina temedere aɗa andi ɗum ka waray nenno litre kosan hani tawi ana ɓuuri hono ɗo woni ɗo so kosan ɗan waɗama e dow valeur ka butel boson ngel ana wawi marede ko juuti ɗum saabi se tiiɗi kosan ɗan wawa marede ko juuti ɗum saabi se yaafi ɗum nen ɗum fuu e laamu leydi ndi wodani ɓe tinnoɓe jeeƴo hono yimɓe kereduɓe maroɓe dabaji ɓe technicien meɗe o holli e wiide wakkati o timmi e ɗum ɗo wonno komin keɓaninno on hannde oɗon calmina sanne oɗon jetta hono caméraman o Alhaji Dikko kañum hawjino caméraman o kanko du woni hono banggal jottino kala ko haalete e ɗum ɗo fuu ko mbiyata montage ɗum fuu yo kanko noon aywa e bandiraɓe meɗen tawdaɓe meɗen hannde oɗon calmina sanne oɗon jetta onon tawdaɓe e meɗen e ley oɗo wakkati en dokkodiran sarti talatare warore inchallah on jarama